الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وأتوا عتوا كبيرا. وقال الذين بإيمان لا يرجون بين كلاني لقاءنا حور دي أمن ولا لا يرجون بين جورتاكي لقاءنا حور دي أمن. هل دم بيب سماعي تان غمتاكو بين غن بيب بدان البرنامج حور دي أمن. يبي لولا هل كهنو أنزل جبنا علينا أي أمن الملائكة ملائكة فكانوا رسلا إلينا. Allah sayno joge amen haaju fonno ko nelde malaika aji amen tawana yimbe nele amen aw nara walla min jiya rabbana joomi amen ngas walla Allah yalta tan feño bowal do bi he min woni Allah bari nangam goppe nangam rabbana ayma joomi amen agad istakbaru kambe de be mawni kinima fami de be mawni kinima lagad istakbaru be mawni kinima aw nara rabbana don hala hadi aw nara walla min jiya rabbana joomi amen hala gasidon Allah jon jab Allah wi lagad istakbaru wallahi be mawni kinima wiide malaika jippay do mabbe walla min Allah yom feñande vraiment be mawni kinima fi sha'ani anfusihim e pital mabbe nawi koy mabbe ha to be kebani dum yaada ha jengito ha wiene yiwe malaika jawta yi Allah haqiqa be pitima beccene fewi famide wa ataw be murti be bewi utuwan bewde kabiran mawnde famide hol dum dabbude be yiide Allah dum do aduna do dum ko bewde mawnde ne fewi be murti يوم يرون الملائكة نيالو من يندب نجي ملائكاجي أفهم في جملة الخلائق هو يوم القيامة أنا يندب نجي ملائكاجي يندن لا بشرى بلوت علنا يوم إذن يندهن للمجرمين وننتهي فرب يندن كفر على سانس يندن يوم القيامة كفر على سانس يندن بخلاف لوتينون المؤمنين جول من دنجي سانس يندن أم بين فلهم البشرى بالجنة بين يندن يوم القيامة نجي ويلتين ريد الجنة أما كفر يندن سانس الله ويقولون أنبياء حجرا هاد ومحجورا هاد على عادتهم حجرا محجورا في الدنيا إذا نزلت بهم شدة شجرا قالت يعوذا معاذا مولاند فهمي دي سيعذبون من الملائكة سيستعيذون ما بموله من الملائكة نادي ما بنجي ملائكة كل ما بإنا لله ملائكة نبي نادي ما بينون وقدمنا فو من باندي تيما الى ما عملوا سادو كبن غولنا من عملنا غول موجه نان صدقيجي جوك اند ميجه هوتود هوبbe fa baade neddo gondino la shadele aduna to min battidum fajalnahum bajidum haba'an ko dum fundu mansulan chaktandi huwa ma yura fil kuwa ko yeta en palantere tan nange tolnim wala torso tello les yama en ci graw ko jondi sawi ya jaggu donka jaggude ñene golle mabbe mojjereji mabbe de bannodi non Allah wattadi mere ayata ton hay gabbel non be gona julbe ko juldo gollata e daña baraji kefata hebata baraji naam fami jokku ya ashabul jannati wondibe aljanna honibe aljanna ya wattan mabbe yawma idhin nyande yawmal qiyamah de khayrun kam buri mojjude mustaqarran e ñibirde kam buri mojjude ñibirde e do heferebe wa ahsana kadi kam buri mojjude maqilan e nyallirde nokku nyallirde nokku burdo welde nyallirde julbe nyallardo ne buri mojjude kefere nyallardo o yawma tashaqqaqu samaa'u nyalawma nyande min ceekata asmanu kala asmanu jiine asman fo seeko malaka jippo ummo do jippo do leydi famide o seeko do bil ghamami dule afam wonazil min jippina nonde wonazila ka jippine al malaikatu malaikaji tanzilan jippingol nyalama yamal qiyamati malaka jipotan armeji o façon tello amoy kadbe da ngara ha bay kadbe kala ko wonno do asman fo tello halab malaikaji yimbe gon hakkunde jinneji kurlobe malaikaji leydi kurlo malaikaji asman daw hen malaikaji yimbe gon dar nyande hen ko al halimul na famide al mulku lamu yawma idhin nyande hen lirrahmani wodani Allah ay hande kay kanko wodani kon non hande won happitibe hen on happitibe hande lamu kono yamal qiyamati ala gor fo so yama kala mi kala ala jeya lamu ko Allah do be kapiti ko hay do ko Allah jeyi be kapiti hen dan so laakhara kam ko ay gor yida wiyedo ko lam fami wa kana latima on don nyalawma yawman ko nyalawma ganduda alal kafirin e do hefere be asirin ko cattudo nyalawma cattudo e hefere bi khilafil mu'minin luti julbe non wa yawma ya'addu zalimu jangto nyalawma nyande tonjo hono mushriku dawdo sanamuji o weta ko o bato bin amir
عقبة بن عامر أبيته عقبة بن عامر أبي معيط فما كان ولكن نطق بالشهادتين وين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله ونأتي الإسلام ثم رجع إرضاء لأبي بن خلف شغلتون ورتدي وند كفر ngam welnade Ubay ibn Khalaf ñande hen non kanko on don zalimu ma ngat e pedeli makko ngat pedeli mo ficca nada man wa tahassulan nimsa nimsude ñana yomal qiyamati yaqulo biya ya laytani hanina min ittakhadtu jogitima ma ar-rasul wa dilana la do Muhammad sabilan ko lawul fami dariqan ila al-huda ya waylate fami de wayni halkaram laytani hanina min lam attakhidhu jogitaki fulanan kari hono Ubayyu hanin tan wadani mo khalilan sahil hanin tan wadani odo sahil agada wallahi adallani umadini kam an dhikri ga al-Qur'an ba'da tagal iz ja'ani al-Qur'an arayam diliman billahi arayam umadini kam wa kana latim ashay'an shaydani lil insani wa nanda kafir khazulan ko goppo yo kafir ko goppo do shaydan ko goppo kafir ande gisse نزل في ظالم خاص وعقبة بن أشار المفسر بذلك إلى أن الآية نزلت في ظالم خاص ويقول آية جيبي كي تون جوتو ويقاسنا إن إيسى عليهما كل ظالم كلا تون جوتو فون نانيدو وهو أحد قولين هو جوجل كون غديدي وقيل بياما نزلت جيبي في الظالمين تن عموما دنانغال تون ففتن on kanyum jeyi halaka joni non وذلك أنه نكانكو صنع أو دفينو طعاما ñamde kanko odo no min do moni bo o Uqbatu ibn Abi Mu'ayd o wadino ñamde wade invité yimbe yo ngar ñama famile sana alahum ta'aman wa da'a an-nas ilayhi unad yimbe yo ngar ñama wa da'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam unad nabi sallallahu alaihi wasallam falamma quddima at-ta'amu afa jilan ñamde de adama qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma ana bi akilin ta'amaka min la ka min anda goddo kono mi ñamata ñamde mande hatta tashhadu an la ilaha illa allah wa anni muhammadur rasul ha shahada da wonde dewete de do gonga ala sana allah min o ko muhammadu ko rasulullah fa fa'ala kanko wajo waji dum fa akala rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ta'amin la ñami e ñamde makko de wa kana Uqbatu non sadiqan li Ubay ibn Khalaf kanko non o kefere baddal ni natil islam aw wi la do ñamata sana wi ashhadu mo jogi sel makko goddo kefero weda ko Ubay ibn Khalaf falamma ukhbira bidhalika gilandan Ubay habram anan sel ma hande wadi ko boni hande wi ashhadu an la ilaha illallah wa nati dina muhammad wa wadi ko boni hande wa habra dum qala ya Uqbatu ihima an Uqbatu saylam sab'ata awnyima andanate kosh tawde ari anate dina muhammad addi o anati en ande hande abonyima qala wi alade la mi wonyaki walakin dakhala alayya rajulun فأبى أن يأكل طعامي إلا أن أشهد له ويكون نون وهون غوركو غوتا أدو أم دمبر ودي نيامد ويو نيامان يم فو نيامي كانكو سالي نيامد شابي يم فو نيامي كانكو سالي نيامد ويو نياما تاسنا مي نون من بيدو من سابين هرسيني مي دا واس نيامد tan bi ashhadu an la ilaha illallah kono yettaki haydo ani ko ngol waddani hebat ko hawo nyaama tan kersumi tan hado bas nyamde bi min fastahaytu an yakhruja min bayti wa lam yat'am kersumi hado yaltude suudam yalta gallamo yahata on nyamani tan fa shahidtu lahu fa ta'ama shedan mo tan on nyami fa qala wi ma ana radin anka ata ta'tiyahu fa tafzuqa fi wajhihi fa fa'ala Uqbatu fa 'ada buzaquhu ala wajhihi fa haraqahu ujonnon kanko Ubay ibn Khalaf wi min dum yonani jimmi ko jaha hato Muhammadu kakto da ukita yeso makko tutal ba tuta ukita yeso Muhammadu dum jinni den gandami ko bi abanan ceylagal men ko biida ko ndekadi ko gon wajoyi ha don huccide nela sallallahu alaihi wasallam ukita mu tutal da ngarte makko cumi yeso ko way kono jangeni dum do sumi famile ay ajuna o andi o yihina hawmala o naati l'islam o da sehil kuudado Allah bonni bona faada fu zaga wala waji faraka duppi yeso ko faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam hebiti la araka kharija makkah illa alawtu ra'saka bis sayf nala do an Uqbatu nyanda kam dañ deppuda ha jaltuda wuro ngo kawdon tagal makka wayne makka on sata ko sokeje mabbe woni kambe heferebe non way nyanda walla makka kadi welani wadde fitina
ñande Allah walluma kawruɗen caggal makka mami serdude dande ma nde hoore ma nde ɓandu ma he taw ko min ukkita tutaɗe e ma mbatta ngal ɗo gollal sen gaɗa jartudini a wonti kefero ñande kawruɗen caggal wuuro ngo mi serdat ɓandu ma ndu e hoore nde nelaɗo wimo ni joni noon fa usira yawma badri ñande wolde badiri o daha dañi haaju ñande wolde badiri ñande hefere ɓe gummi makka ko ɓuddinere neɗɗo nelaɗo gummi madina ɓe kawri badiri ko wuuro wiyete noon woni ko hakkude makka e madina ɗon ɓe kawri famide o daha wa ɗa'ana nabi ubayyan bi ahadin fil mayaziri famide fil mabaziri fil mabarizi joni noon kanko ubayyi o wadde nelaɗo kora andi aɓe jogui haade wotere julɓe daroto gam mbaɗa sappeji hefere ɓe daroto dingiral wona hakkude julɗo goto ara jogui silam oɗa jogo kefere ara mbadda comba nelaɗo waddi e makko kanko ubbatu e teere ɓe kawri nelaɗo yiwimo jaasi yiwimo silama famide nelaɗo yiwimo ñande hen fa raja ila makkata o mata o huuti o yaade barmande nde ha makka o maayoyi toon kanko ubbatu oɗo ubbatu naatino l'islam ha gasi sababu nde oɗo kuɗaɗe Allah yaltinimo kanko janggo ma o gaccat peƴƴel makko ficci o wiya mi yehino ha dañmi malal sehilam kuɗaɗe Allah yaltinimi ande mo haali ɗum hukumul ayati noon amun o ñawore aya nde noon koko huɓtidini fi kulli sahibey ijtamaa ala masiyatillahi taala o ɗum ko nawri tan kala dendagal wondiɓe renduɓe kawri e goful Allah kamɓe ñande hen maɓe mbadde ko haalaɗo ko limaluya o yuhsaru lmaru ala dini khalilihi sabi habarama neɗɗo ummitinta koye diine woni jikku sehil makko falyanzur ahadukum man yukhalilu a famide man yukhalilu neɗɗo foof ummitinta koye diine sehil mum masalan neɗɗo foof mo jaadata o ko onon jiiɗi mbus onon jiiɗi mbus ko gotum jaadowo e ɓuyɓe ko gujjo jaadowo e almuɓe ko almudo jaadowo e nalankoɓe ko nalanki e deke neɗɗo foof yo andu mo jaadata o ko ñawore makko ñaawiɗa ɗum noon goto e man foof yo tinno yo ƴewtino ɓe yaadata nelaɗal haal ɗum ƴeew saɗa yiiɗi wonde neɗɗo moƴƴo ƴeew yimɓe labaɓe moƴƴuɓe jaada ɗoɓe jiiya fof jeeɗa kala ɗoɓe ñalli ko ɗon ñallata ɗon mbaali fof ko ɗon aɗa yaada e wuyɓe ñande ɓe jeeyi kolda fof ka jaho kolda famille yo ɗum mana haala jokken famille wa qala rasulu nelaɗo o wi sallallah sallam ya rabbi ehima jomam inna qawmiya ayna yimɓe am ɗe hono ɓuuraji cankoɓe an tawi nelaɗo tampide mabɓe nelaɗo haali kaɗo haala nelaɗo o Allah haalta Allah wi nelaɗo am o wi huccita o wi kam ya rabbi ehima an jomam inna qawmina yimɓe am ɓe de hono ɓuuraji cankoɓe koɗo jam ɗi ittakhadhu ɓe jogitima hadha al qur'an oɗo qur'ana mahjuran ko goppaɗo ɓe ngala makko haaji beddima ulli hen leydi beddima ladde wa kadhalika hono ni no jangtorani kama ja'alna laka aduwan min mushriki qawmika Allah wi hono min mbaɗiran ma añɓe e ɓeɗo koreji maɗa ɗi min cuɓi hen añɓe gañma nambe ja'alna ko ni min mbaɗanno li kulli nabiyina kala annabi gadinoɗo ma aduwan añɓe minal mujrimina e hefereɓe kala annabi garnoɗo ɗo ne jogui jaɓɓe kono ne jogui sali andana ko noon tan andi koye pelle mabɓe tan dawɗa famide wa kafa bi rabbika joome de heeƴi yoni haadiyan ko pewndowoma Allah kañum kam yoni kañum tan goto yaltira wala responsable ma ko pewndowoma kanko tan ko pewndowoma wona siren kadi ko ballama e dow añɓe mabɓe wa qala alladhina kafaru hefere ɓe mbi lawla nuzzila holko haɗi jippane alayhima ko alqur'an jumlatan ko laawol gotol jumlatan wahidatan jumla goto ka tawriyat wal injil wa zabur ɓe mbi qur'ana jippori ko détail seeɗa hande aya jippo janggo aya jeeɗiɗi ɓawa janggo jippo ɓawa janggo wasa arde noon seeɗa ha gasi ko haɗi qur'an jippoten laawol gotol sabi tawriyat ko laawol gotol telli l'injil ko laawol gotol zabur ko laawol gotol tan telli nen ko haɗi qur'an ne waye noon ɓe mbi noon kamɓe hefere ɓe ko haɗi qur'an tella tan laawol gotol ko awa ko saabi oɗo détail ɓe mbi noon joko Allah wi kadhalika ni tigi namen jippindir qur'ana o e détail walin sabbitaka min tabbitina bihi qur'ana fu'adaka andal baccima fami yaqwa galbaka sabi kala ko telli mbawa kala ko telli jange wawe faame kala ko telli jange wawe faame an way no ɗum way ana maha ɗo suudu mahandu dawol gotol gasi e suudu mahandu hedde dawi nayyi en walla dawi joyi en hol ɓuuro tidde sabi ne heewi suudu dawandu tan lawol gotol warta hey taƴƴineweede
ne heewi yande walla ɓalɗe nguuro kono ma heɓal tati hannde a dartima janngo kadi ari a waɗi ɓal tati ɓawa janngo suudu ndu timmat tawa nde tiiɗi andu forti alqur'an sa ina huñe arde ko seeɗa seeɗa so arde global huñetake ɗum waɗi tawrete tan joni huñi tawrete heewani fewi waɗi won huñiɓe tawrete ni mbiya ko allaji kala ko ɓiɓe allaji haƴƴata e maɓɓe wawata ko qur'an so ardi lawol gotol ha gota waɗum hanko pat mbaɗo winde deftere lawol gotol huñon wona mbatta ko Allah taala waɗi bindande seeɗa seeɗa nde ko ɗum woni ko wawate seeɗa seeɗa mbatta hay demal guesa ma ñalawma gota weɓani seeɗa seeɗa mbatta kono sa wi yarema demal gotal tan gaari o ndo gaari o wiyete men moƴƴata jokku ya Allah wi warattalnahu a faami de atayna bihi shay'an warattalnahu min nemnanima def min gaddinde min e gaddanima nde e nemnagol warattalnahu ay ataynahu bihi shay'an ba'da shay min gaddirinde seeɗa seeɗa bi tamhilin e nemnagol wa tawdatin e lelkinagol li taysiri fahmihi wa hifdhihi min mbaɗir deftere nde min waɗat tartil woni nemnade yaarude seesa woni tartil arabe janngoɓe ɗo arabe janngoɗo ɓe tartil ɓe jangata wona mer tan ala joom jangata ko jangde détail aɗa nana aɗa faama ɓerde ma ne wawi tawnifirgo eyi qur'an ko noon min jippinirimo warattalnahu min dewodirimo e dow sifa nemnade tartilan e dewidegol a faami de wala ya'tunaka ɓe gaddantama bi masalin e yeru walla e fi ibdali amrika ɓe gaddantama tan masal on tindol walla sifa tan yidde bonnu deftere nde illa sana ji'inaka min gaddanima bil haqqi e goonga duncowo ko ɓe gadduno ko wa ahsana ko ɓuuri moƴƴude tafsiran kadi e tafsiran kadi e faccirgol eyi ويو شيء باشين في 20 أو 30 بيام دفتر نجيب كده دوب ناقص تري بيام الله كده ناقص تري ولا بيام كده ناقص وينو كان لك ولا أمتك على أن ظهر القلب هذا دفتر عن باباه نيادن لين ما باباه نيادن ويو هذه عطية لهذه الأمة المحمدية قالوا لهم دكال لين محمد قال لم يعطها غيرهم ركاك لهم لجي قد ركاك لهم ولذا لهم بدي ورد جولي أبرام وي الله ويدون وجعلت من أمتك أقواما قلوبهم أناجيلهم الله ويتن نلادو من ودني ما ندر لن يوغا إلن المانغول درت ما بدن كون دفتر ما اول موني مي سوباني ما ندر لن المانغول يم روند فا دفتر ما هاي سون دو با ما دو ben ba jola de gaddo kudol da bindi tan ngadni ma dum an nelaado rokki ma dum ben kam berde mabbe mon defta mabbe hay sa defta day kaftam berne jomum de defta timmude won ton yejjita amin est-ce que ay atuna kal masen ay wala ya atuna kam gaddantama bi masalin annamdal kawningal non wete namdal kaw su'al ajibi bi masalin annamdal kawningal e ngam yidde bonnude an al halima o lasana ji'inaka min gaddanim bil haqqi e gonga dunco ko be gaddi ko wa ahsana ko buri mojjude tafsiran e faccirgol alladina ben yuhsharuna ben ndindine ala wujuhihim jasa mabbe abe afamide abe cagga ila jahannam fa jangul jahannam walakin be sharrun kan buri bande makka anyon jippargal hoddum jangul jahannam wa adallu kam buri majjude sabilan ila wul kambe kadi buri majjude lawul kam hefere be jangu sabu gumi bu so yo mag yamati ay yeso go kanyum wona won tefere yeso go fawto leydi ni ko de ngabbe dow e wona yaade ay dum nan wiyama so tawi neddo dum hawima yawna jaar neddo jaarata ni hawni yaw neddo koy kon ma didon jogida ala yaha andi o hayyima go hay gotaran suuti koy ngal andi fonno neddo way ni foti ko ngal koy ngal suute ngal jojina ngal ga har suute wad wala wodi ko ummi ciagal man pusma ay gor pusanim ay gor suutan koy de e mbada jungo ma jaway le wayno lengen yehido yon hol buton ñoƴƴuɗa ha mbaɗɗani hol buton ñoƴƴada ha mbaɗɗani wona kawisal joni Allah nawruɗo neɗɗo e koyɗe mum nawri ngoru men boddi e reedu meeru ala jungo ala koyngal ne wawi dogde leydi ne wawi ngabbude lekki an joom juuɗe koyɗe taw a wawa ngabbude hen boddi ara ngabba kin lekki boddi ne wawi nadde ndiyam tacca taw yoolaki ni ay on nawruɗo boddi koy ala juuɗe ala koyɗe on nawima an neɗɗo e konɗo koykon ma ɗiɗon ko kanko hoddirta janggo kefeero yeeso ngo kanko wonata teppere kanko dasoto e leydi koyɗe fay dow kanko Allah watta noon janggo inchallah
ولقد والله آتينا من قدني موسى هنا النبي موسى الكتاب دفتر التوريد وجعلنا من بعد معه وندمك أخاه مسلمك هارون بيت هارون وزيرا كبل وقلنا من بيب اذهبا جهه ونندد إلى القوم الذين كذبوا فأدبان يبفن بآياتنا آيات أمن كلهم ينكم فرعون أيم بمودم جهه مب فامي ده من لي أنا مب من جهين فصحاب بن بموسى هارون قدان كم فدمرناهم من كلكب تدميرا كلكغول من كلكب كلكغول وقوم نوح جنت يمبي النبي نوح لما كذب رسل قالنا بن نلاب هول بن نلاب ما نوح غوت kono way ko be penni nelaɓe fo so neɗɗo yeddi nelaɗo goto tan a yeddi kam fof sa jaɓi goto ma kawruɗo a jaɓi kam fof fami de e joni ɓe jeddi nelaɓe o jalnahum koto hen aghraqnahum min joliɓe o jalnahum min mbaɗiɓe linnasi wonande yimɓe ayatan koɓe teskuya wa a'tadna min dasani to lahara lilzalimina wonande heferaɓe azaban lefta aliman musde wa adan jangto leñol aadu ko yimɓe annabi huudu wa samuda a famide wa samudan non de wa adan wa samudan adan ko leñol wiyete noon annabi maɓɓe wiyete ko huudu samudan ko leñol wiyete noon annabi maɓɓe wiyete ko salih wa ashabur rassi e jomiraɓe ɓundu ɓen ko yimɓe annabi Shuayb jomiraɓe ɓundu honnoɓe ɗo ɓundu ɗo woni ɗo ɓen goni sa yimɓe annabi Shuayb wa qurunan e pelle hono yimɓe bayna zali gonɗe hakkude maɓɓe kasiran kewɗi ndeke annabaɓe haalal ɓe so haali nuhu o haali huudu won deƴƴaɓe hakkude ɓe ha kewi hakkude huudu e salihu won woɓɓe ne deƴƴa ɗum ha kewi o labbitata o suɓoto goto o jangto oɗo taw won heewɓe woppaɓe ɗo kono woppaɓe ɗo ɓe haalaɓe ko noon mbayi tan kono maɓɓe ni wonde ɓurano teme kamɓe fof soɓe kalnoma ɓurano hay goto wawa rende ɓurano ko nodde nogas joyi tan kala ko ɓuuri hewde ko deƴƴa kono haalaɓe ɓe to kalima e nder he taw ɓe to ne mbadda ni noon tan ɓeɗo mbadda jokkore o kullal kala goto e maɓɓe non de o kullantala hen goto e maɓɓe fof darabna min mbaɗani lahu wona ɗum an sala tindi e yeruraji fi igamatul hujjati alayhim kono noon falam nuhlikum illa ba'da al inzari hay goto min kalkan sonani sagal min jertini min dentini mbaddi hen sunde weñje sali min ñammin ɗum leydi hay goto umaki tan lefta sona taw ronkana tiiɗi hoore ha ronka fuɗɗa warede kullan kala goto en tabbarna min kalki tatbiran kalkugol kala goto fof halkama e kalkugol be takdhibihim anbiya min sababu nde pennugol mabɓe annabaɓe mabɓe ɓe mbarama e façon ngaji warangoji wala gad wallahi ataw ɓe garino kamɓe yimɓe makka e marra kufar makkata wala gad wallahi ataw ɓe garino kamɓe hefeɗe makka ɓe alal qariyati e wuuro allatina gon umɗirat toɓago famide madara saw e toɓa bongo o ɗum yimɓe annabi luuɗo ko kaaƴe toɓe maɓɓe toɓa kam anda toɓa ndiyam kono toɓa kaaƴe gulnaɗe ha nguli toɓa bomboji masalan kure bombo ɗum ko ɗum tan ɓen noon yimɓe makka ɗannima ha gaare guure maɓɓe sa ummi makka ɗo ya ana wirtoɗa ɗen guure eyi ɗum noon woni gada wallahi ataw ɓe gaari kamɓe yimɓe makka naɓe alal qariyati e wuuro allatina gon am umɗira toɓago madara saw e toɓa bongo ɓe gaari ɓe jiingo jaati afalam yakunu mata kamɓe laataki yarawnaha aɓe jiiya wuro ngo e nder ɗanle maɓɓe soɓe ɗannima fewde Sham hakkunde Madina e Sham wuro ngo ni ɗon lumbi famide ɓe jiiyango ɓe tesko ɓe ganda ɓeɗo ko salinoɓe yamirode kalka kamɓe beele ɓe ndentoro ɗum ballatu kamɓe kanuɓe laatima la yarjuna ɓe kulani nushuran e ummital ɓe kulani ummital ida ra'awka soɓe jiima in yattakhidunaka ɓe jogittakom illa sana husan ka jalkitirgel soɓe jiima tan gonta ko jalkitam ɓe mbiya hadha alladi beele ko oɗo woni ɓe ganduɗa ba'asa llahu rasulan so jindiri tan ɓe nelaɗo wirtuɓe tan ɓe poɓɓodira kelle jala onon ko oɗo woni mbiɗo mbo Allah nelata men oɗo Allah ala mo nelata men sona oɗo Mahamadou guel e noon gona wiide mo noon toujours nde ɓe jawi mo ni fewi kala noon nelanoɗo yon yiitiɓe koye men fof jawan mbo gañamo jawo mbo anande mi gona wiide oɗo Mouhammadou ko oɗo woni mo Allah nelata men Allah ala mo nelata men sonama oɗo calo ɓe mbiya kadi in ko woni kaade o ɗeeɓi la yudilluna amo majjina men oɗo seeɗa o majjina men saabi haala makko ana wawi welde ni seeɗa o nawa men ko Allah tan faabi en sino tan Allah faabi
on Mahamad nawan en buuda en in ko woni kaada o ɗeɓi la yuddiluna an majjina men an alihatina ga allaji men seeɗa woppini men allaji men lawla sinno fof wonano an sabarna en muñi en nangtima aliha e dow majji sinno wonano en nangti e majji eɗen korsini allaji men o woppinan en allaji men kanɗen jetti allah allah wi safa yama ya'lamuna maɓe gandu maɓe gandu hina tuma yarawnal azaba tuma nde ɓe jii lefte ɗe to lahara gas wala kuccide lefte to lahara maɓe gandu ñande hen ko mbiyatano koko ɗum ɓuri wonde moƴƴere maɓɓe maɓe gandu ñande hen man adallu sabilan hoɗo ɓurɗo majjude lawol beele kamɓe hefere ɓe ɓuuri majjude walla ko julɓe ɓuuri majjude ñande hen ɗum andete arayta habram man ittahada ina on jogitiɗo ilahahu fe allah makko hawahu ko belaɗo fittano makko habram on mo ganduɗa kanko ko belaɗo fittano makko tan woni allah makko kala ko fittani ndu noddimo tan ko jahowo toon so yi dabba jana fittani noddi ko jahowo sangara so yi amo yiiɗi fittani ɗon yiiɗi ko jana yowo hen guyka a fittani ɗo yiiɗi a joguiɗo kalis walla nagge moƴƴe tan o yanata hen on ɗon kanko woni allah makko ko belaɗo fittani makko amide afa anta takunu beele aɗa laato aliye makko wakilan ka denowo beele on aɗa wawi ɗum rende e lefte allah lawol waɗi ka wawa am tahsib walla jikkat anna aksarahum ko heewe maɓɓe yasmaun ene nana ha ko kalta ko nangol jabgol nangol famminagol aw yaqiluna walla ɓe paama ko kalta ko in hum wonani kamɓe illa sona kalan amme ko nemore amme ko jawdi wuuro ndin nayi be yimɓe noon ɓe bel ɗaccuhumno kamɓe ni addallu ɓuuri majjude sabilan lawol ori haaɗi elle mode damal ngal ko maha gidgol ɗo haalante hen ɗo al mahabbatu gidgol al matlubatu shar'an jiɗogol to banggue sharia wallati yu'jaru alayha al insan ngol won gidgol ngol ganduɗa baraji ne binde hen hiya mahabbatullahi wa rasuluhu ko yidde allah e nelaɗo mum nden yidde woni yidde waɗore baraji wa mahabbatul mu'minin e yidde julɓe nden yidde kadi baraji ne hen wala sayyama as-salihun minhum tengtinon moƴƴuɓe e maɓɓe ɓe yidde moƴƴuɓe fa inna man ahabba qauman hushira ma'ahum sabi kala jiɗɗo yimɓe janggo wattito koye maɓɓe yawmal qiyamata sa yiɗi tan yimɓe hay sa wona a wayani ɗo ɓe mbayni kono yidde ma nde ene maɓɓe kala to Allah nayiɓe Allah toon ala nawon sa yiɗi yiɗɓe tan moƴƴuɓe tan jaha aljanna sa yiɗi bonɓe jaha jang ɗum Allah wi qala Allah ta'ala Allah tawɗo wi qul wiɓe in kuntum so on laatima tuhibbuna Allah oɗon jiɗi Allah fattabi'uni ndewe amin Muhammad yuhibbukum Allah ali amon wa yaghfir lakum Allah yafon dhunubakum bakatuji man wallahu Allah ghafurun ko jafat rahimun jirbuton sallallahu alaihi an Anas radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala salasun man kunna fihi wajada halamat al-iman an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillahi ta'ala wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar rawahu al-khamsatu illa Aba Dawud. Anas wi en radiyallahu anhu o ƴetti koye annabi sallallahu alayhi wa sallam annabi wi geɗe tati kala mboɗe ngoni e mum on de dañi dañi belamma liman billah o dañi belamma liman billah timmuɗo holɗum geɗal gadigal ngal ko nde laatoto Allah e nelaɗo mum o ɓuuri yidde e kala ko wona Allah e nelaɗo mum Allah e nelaɗo mum o ɓuuri yidde e kala ko wona Allah e nelaɗo muɗum Allah nelaɗo ɓurinimo yimmakko ɓurinimo bamakko ɓurinimo fof woni goo wa an yuhibba al mar'a la yuhibbuhu illa lillahi ta'ala e ndew yiɗata neɗɗo sabu ala ko yiɗirimo sona sabu Allah holɗum oɗo ko julɗo moƴƴo toñata dewowo Allah ganduɗo haaji mum yahata ko toɗɗaki ɗum haalata ko toɗɗaki ɗum on ɗon on kadi sa yiɗi ɗum ko Allah jiɗirta ɗum kadi firti ko nden yidde ko nafoore kadi wa an yakara an ya'uda fil kufri e ndew añata kadi ndew hootata keferagal oñuno añiri e nangueje wadde e nder jaygol ni sodirama kanko oɗo Allah wallimo ko kefera wonno o yalti o naati l'islam o wuuri hen ko juuti o anca keferagal ngal hono no añiri neɗɗo tan wedde e nder jaygol jiɗɗo ɗum eyyi kala neɗɗo sifi ƴettude e ndeɗo darde oɗo dañi dahamme liman billahi timmuɗo o dañi ɗum Allah yettini en toon an abi umamata radiyallahu anhu an nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam qala man ahabba lillahi wa abghada lillahi wa a'da lillahi wa mana'a lillahi faqad istakmala al-iman rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi. Abi Umamah radhiyallahu anhu yettuko annabi sallallahu alaihi wasallam annabi wi man ahabba lillahi kala jiɗirɗo Allah o añiri Allah o rokkiri Allah o haƴiri Allah o de timmini limanagal a faami de kala jiɗirɗo sabu Allah o añiri kadi sabu Allah
o rokkiri kadi sabu Allah o haƴiri kadi sabu Allah o de timmini limanagal mum billahi timmi tawi o wayani ni noon limanagal timmani ɗum yal timmina no limanagal men an abi dharrin radiallahu anhu an nabiyi sallllahu alayhi wa sallam qala afdalu l amali alhubbu fillahi walbughdu fillah rawahu abu daoud habrama abi dharr wi radiallahu anhu annabi meɗen wi sallah sallam o ɓuri moƴƴude fof e golleji dewe Allah ko neɗɗo ene golla ɓuri fof moƴƴude hen ko yiɗirde sabu Allah e añirde sabu Allah ɗiɗi ɗi keeɗi yeeso fof wayde ko fore wi hen man ahabba Allah ahabba Allahu ahabbahu llahu wal ibad o wi man ahabba Allah kala mbo yiɗi Allah ahabbahu llahu wal ibad Allah yiɗamo jeyaɓe Allah kadi jiɗamo kala neɗɗo yiɗi Allah Allah yoɓirtoma o yinma o yamira kadi julɓe kadi o jiɗa yimɓe fof jinma ɗum noon yan ko en yidde Allah e yiɗede to Allah qala Allah taala Allah tawɗo wi inna alladina ayna ɓen amanu gonɗumɓe Allah wa amilu salihati golle golleji moƴƴi sayaj'alu lahum arrahmanu wuddan ma Allah waɗanɓe giɗgol kala yimɓe gonɗuɓe Allah golli farillaji golli nafilaji ma Allah tagamɓe giɗgol hoɗum ma Allah rokkuɓe yidde Allah Allah kadi yiɗaɓe ɓe jiɗa julɓe kadi jiɗaɓe ɗum Allah yiɓirtaɓe عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان الله اذا احب عبدا دعا جبريل فقال اني احب فلانا فاحبه قال فيحبه جبريل ثم ينادي في السماء فيقول ان الله يحب فلانا فاحبوه فيحبه اهل السماء ثم يودع له القبول في اهل الارض اذا ابغض الله عبدا دعا جبريل فيقول اني ابغض فلانا فابغضه قال فيبغضه جبريل ثم ينادي في أهل السماء إن الله يبغض فلانا فأبغضوه قال فيبغضونه ثم تودع له البغضاء في الأرض رواه الشيخان والترمذي أمرام أبو هريرة رضي الله عنه وي أن الله صلى الله عليه وسلم وي الله so yiɗi maccuɗo makko so Allah yiɗi maccuɗum ha gasni o noddat malaika makko biyeteɗo Jibril o wi ehima Jibril min Allah de kalif ma o mbeɗa yiɗi maccuɗam kaarijo o mbeɗa ñaaguima anne kadi jiɗambo mi yamirimo yinmo o yiɗambo Jibril yiɗambo caggal toon Jibril nodda asmanuji ɗe fof mon jeeyaɓe Allah wonɓe asman Allah de wi ne tintina mon amo yiɗi maccuɗo mon ko kaarijo o yamirimon onon fof yon jinbo gam fof ɓe jiɗa jippino noon jaɓanede ɗo e dow leydi he Allah tellina ɗo e leydi he neɗɗo fof ne yiɗimo kaari est ce que hayyartu kaari jeeyaɗe Allah anti wona o jaɓanama kala kawɗo makko hayso meeɗa rokkudema e mbuɗu mantirtama ko neɗɗo ko dokkuɗuma ni nonno ko Allah yiɗimo tellini e waɗi message uji tellini e ɓerɗe julɓe he ɓe jiɗimo neɗɗo fof ne yiɗimo Allah waɗani noon jokku yaha yo Allah dandu noon kadi so tawi Allah waɗi kadi o añi neɗɗo kanko Allah so añi neɗɗo o noddat Jibril o ehima Jibril min noon ganda mi añi kaari no fewi Jibril anne añbo Jibril nodda kadi yimɓe asman ahlu samawati khalifa o hono Allah wi en tabaraka wa taala maccuɗo makko kaarijo o añci ɗum hande aña ñaña anne Jibril o wi kam minne mi añi onon on jamirama gañemo kamɓe fof ɓe ndenda ɓe gaña kaari kanko woni kaari mo ganduɗa so haalama tan ko war khas anne kanko mahi ndeɗo huɓere kanko adduno asno haalnamo o tinan o juum ko juum kala no kaari waɗi moƴƴere koko juumi o tinani o yejjit ay ni wiya anti a jaɓanaka anti Allah salima so Allah salimama o jippinat rumtede aduna o fo rumti hay sa waɗi ko moƴƴi so yimɓe kaari sa haal tan puɗɗinat kaari so waɗi moƴƴere koko juumi o yejjit ni wiyete yalla dan ɗum umri koto Allah to an abi dharrin radiyallahu anhu qala qila li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ara'ayta ar-rajula ya'malu al-'amala min al-khayr فيحمده الناس عليه قال تلك عاجل بشرى المؤمن رواه مسلم نسأل الله فعل الخيرات وترك المنكر آمين ويها برامك أبي ذر رضي الله عنه وي نلا دو ويانا نوما ويه ما نلا دو أنكم هبرام gorko ummo waɗa golle moƴƴe yimɓe ngaram mbiyamo kaari est ce que kaari ko moƴƴe est ce que ko mantanamo ko mata bonnata golle makko ay nelaɗo wi ala ɗum ɗon ko Allah yaccinani mo bel latto gila o mayani ko woni yeeso ko ɓuuri neɗɗo so dañi tan yimɓe nde kalɗa ko hayyartu est ce que kaari ɗum ko Allah addanma aljanna ɗum ko aljanna heɓe a welat aɓe belama aɓe jinma giɗaɗo wuuri ɗum ko Allah way kono wiide fadde ha lakara nden woɗɗi kanko fooɗanma aljanna o ha ɗo mo jiiɗa fof ne yiɗma
ay ɗum joni foti ko Allah addanma ɗum hatta ɗum bonnantama batte hatta sa yehi lakara kadi naata aljanna non fami sabi goɗɗo ne woodi waɗa ko moƴƴi o ronka dañde ɗum o ronka dañde yiɗede o ronka dañde mantede nde kalɗa ko yimɓe ñirɓe to ngalayma ko haaju taw ko moƴƴo kono Allah hokkanima busra o fadde ko ha lakara woɓɓe ko noon mbayi woɓɓe noon mbaɗata moƴƴere daña yiɗede e moƴƴere he ɗum noon ne weeli fittande goto fof yiiɗi kam aɗa waɗa ko moƴƴi kam aɗa yiiɗi yimɓe jinma enen ñaagui Allah noon nde Allah wursata hen wadde golle moƴƴe enen ñaagui Allah nde Allah woppinta ene wadde golle bonɗe heedi man ahabba qawman hushira ma'ahum heedi sene o wi kala mo yiɗi yimɓe fof o ummidina e mabɓe kala neɗɗo mo jiɗɗa janggo so on gummitima onon gondata tawi ko janggol payi paya toon tawi ko aljanna jaha toon yalla rokken yidde julɓe Allah tawɗo wiyen wa man yuti illaha wa rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa Allah wi kala mo ɗofti Allah ɗofti nelaɗo Allah o ɓen ɗon de ɗofti Allah nelaɗo ɓe kamɓe goni wattitteɓe ɓen ɓe Allah moƴƴin neminno e dow mumen ummorde annabaɓe ummorde siddiqina gowni annabaɓe e shahudinɓe e moƴƴuɓe e ɗum noon o hasuna moƴƴi ulaika ɓe rafiqan ɓeɗo de moƴƴi wonde settidiɓe ɓe haalaɓe ɗo ɓe joni moƴƴi wonde yaadiɓe sa dañi yaajude annabaɓe yaada siddiqe gomɗuɓe annabaɓe yaada e nelaɓe Allah yaada e salihina en an de a dañi sens Allah rokko en ɗum عن عبد الله رضي الله عنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله كيف تقول في رجل أحب قوما ولم يلحق بهم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحب رواه الأربعة عبد الله رضي الله عنه وبي ورك غوتا على النبي وبي إهما نلا الله صلى الله عليه وسلم an kam holko mbiɗa e gorko o yiɗi yimɓe tawi o jeeyaka e maɓɓe leñol makko wona leñol maɓɓe o yiɗi yimɓe ɓe haɗo mbawi hedde kono noon o jeeyaka e leñol maɓɓe he o kalla e on nela sa sallam wi neɗɗo wattitte komo yiɗi ay mo jiɗɗa o onon gondiri leke so Allah yiɗi tan yiɗi ko nafata e sa yiɗi hefreɓe onon ñamminirta leydi sa yiɗi moƴƴuɓe onon gondiri عن أنس رضي الله عنه أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم متى الساعة يا رسول الله قال ما أعددت لها قال ما أعددت لها من كثير صلاة ما أعددت لها من كثير صلاة ولا صوم ولا صدقة ولكن أفامد أحب الله ورسوله قال أنت مع من أحببت زاد في رواية فقلنا ونحن كذلك قال نعم ففرحنا يومئذ فرحا شديدا رواه الشيخان والترمذي والله أعلم عبد الله رضي الله عنه أنس وي gorko goto arina e annabi sallallahu alaihi wasallam o wi hima annabi an kam darga holno darato darga holnde darato ɗum garmi namdani nelaɗo wi an kam holko keblanɗa darga hol joɓaɗo jogo holko joganɗa darga an namdo darga holnde waɗata hol keblari ko keblanɗa darga o wiya nelaɗo min noon kam tawi ko Allah de mi heblanani darga julde hewnde mi heblanani darga korka kewka mi heblanani darga sadakeji kewɗi kono holko keblanmi darga mbiɗa yiɗi Allah mbiɗa yiɗi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗum de woni ko ndesanmi darga qala nelaɗo sa sallam wimo anta ma'a man ahbabta wadde an Allah wattidima e jiɗɗaɓe ay on mo Allah ma nelaɗo mo jiɗɗa o Allah ƴettima wattima e mum wattima e nelaɗo muɗum nani de kam yalla rokku en yidde nelaɗo sa sallam hokka en yidde julɓe sa yiɗiɓe tan a yaɗama sa añiɓe yo Allah faabo aɗa riwawi goɗɗo wi wo nahanu kadalika julɓe heddiɓe nani oɗo jaaɓe goɗɗo konngol kam fo mbi hay minen ka hay minen e nelaɗo ñande hen welti on saaha fa fariha yawma fari min ñande min belti weltare mawde weltare sattude ñande hen min belti mahabbatu salihina wa ziyaratuhum wa mujalasatuhum ganimatun kubra o wi yidde moƴƴuɓe e juuradeɓe famide e jooɗade e maɓɓe ɗum ko jangal mangal ngandi wiyete jangal woni tan no pamirten jawdi tan kewndi newindi ne heɓirani newi julɓe gummoɗo tan janen wuuro hefereɓe cippiren seeɗa tan poolen ɓe mooɓen jawdi maɓɓe fof gartiren wiyete jangal famide wiyete jangal ganima jawdi tan ganduɗa keɓandi tan tawi tampere heɓani hen fewi wiyete ganima
jokori عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الناس معادن كمعادن الفضة والذهب خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا والأرواح جنود مجندة وما تعارف منها ائتلف وما تناكر منها اختلف رواه الثلاثة. أبو هريرة رضي الله عنه بي النبي بي يتوكل النبي صلى الله عليه وسلم النبي بي yimɓe ɓe koɓe ogirɗe no ogirɗe kaalisa kangine wiyete ogirɗe koɗo kangi asere ay kangi kalɗo asere ɗum wiyete ma'adinu ay duɗe men wiyete ma'adinul ilmi ko ƴogirde gandal ƴogate ma'adinu zahabi koɗo kange ƴogate ma'adinul fiddati koɗo haalis yaltinte ɗum wiyete ma'adinu ogirde ɗo yaltinte ɗum joni nela sa sallam nan wi yimɓe ɓe fof ko ma'adin koɓe ogirɗe no ogirɗe kaalis danejo e ogirɗe kange ni ay suɓaɓe e maɓɓe to gila e jamanu jahiliya ko ɓen goni suɓaɓe e l'islam so tawi ɓe paami diine ay nde ɓe goni jahiliyankoɓe nde kam fof ɓe goɗe hefereɓe ɓe jogui toon galleji ɓe ganduɗa ɓuuri moƴƴude e heddiɓe ɓuuri horsude ɓuuri teddude ɗiɗa galleji gabɓe ɗi gam kamɓe fof soɓe tuubi ɓe naati l'islam ɓe janggi diine o ay ɓurnoɓe moƴƴude to kefaragal to ɓen kadi ɓurata moƴƴude ga diine ga ɗum lason faami wonnoɓe to worɓe ɓe to bonande to wonnoɓe toon worɓe mantiniɓe so ɓe naati l'islam ɓen kadi garditto ga ɓe Allah ardini ɓe ko ardiɓe tan to kefiri to ko yeeso ɓe goni ga kadi ko yeeso ɓe goni woni mana haala tawi ɓe naati l'islam tan ɓe jangi ɓe paami diine o kamɓe kadi ɓuuri ɓeya o wi ruhuji noon ko konuji dendinaɗi kala hen ko andodirno e majji a wowodira kala hen ko faytodirno luura masalan deke enen yimɓe deke neɗɗo ko gueɗe ɗiɗi goni neɗɗo ko alamul ajsad ɓalli ɓandu ko kadar itta ko ɗo e leydi e ndiyam ko leydi e ndiyam no birikaji ɗiɗo tan neɗɗo ko birik on ko ndiyam e leydi tan dendina muula waɗa muul ɗum ko tagore ɗo itta e leydi he tagore wonde nde ko ruhu koto gandal Allah andina waɗi en ganda on ruhu adda tan nanna e ɓandu ndu wurti watta dillude ne yaha ne waɗa foof ne yiya ga ne foof so tawi mayde ari ruhu e sorte ɓandu wonte leydi maaya ni ɗum wayi joni noon ruhuji ɗi aɗina dow ɓalli ɗi a yiyat neɗɗo deke an hecci ɓiye to ɓandu kanta on a heccano banggue ruhu to deke ruhuji nin toon ko kañum ko alam ko tagore mawde woni toon ɓe garda noon aduna ga seeɗa seeɗa ɓe garda seeɗa seeɗa deke to banggue to banggue ruhuji to way kono enen fof jiƴƴi toon banggue noon gardagol ga ga ɓalli ga aduna ga enen keccodiri ga ɓeɗo gaado arde ɓe ndewa hen joni noon kala ɓe ganduɗa ɓeɗo ɗiɗo guila to alamul ara guila to ruhuji to kamɓe gonduno aɓe gandodir toon so ɓe tellima ga ɓe gona sehilaɓe han so julɗo kefer ruhuji maɓɓe kodduno to ne mbawri so ɓe gari ko aduna ga ɓe mbawra tawi ruhuji to ɓe mbawra ni mbadduno so ɓe tellima ga ko hay soko funneɓe o fayata funnaga o fayirnaga ɓe kawrata a yiyat tan julɗo kañum kefere gonɗo sehilaɓe jiyaɗo julɓe ɗiɗo taw ne ponno sehilde hay goto yiiɗa goɗɗo kala hen ruhuji ganduɗo gowodiri toon so jiwodiri ga jokkat sehilagal kala hen ɓe gandodira so gari ga majjodiri woni mana haala ووي كتب عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل رواه أبو داود الترمذي أبراما كدي كما كانكو أبو هريرة تاجون وي النبي صلى الله عليه وسلم neɗɗo woni koye diine selum andi diine won jikku diine firtata ko aada ay enen joni enen gaadori kala 24 heures enen juula laabi joyi enen juula tisbar takosana fotori gaƴi subaka enen gaadori nduɗo lewru fof ken hooroɓe enen gaadori asakal ndeke wadde diine firtata ko jikku neɗɗo noon sehil ma mo gondata o kala no way ko noon jogoɗa wadde wa tan on jaadi tan on hande on ñiɓodiri ala mo ndaɓor woni ɗon mo ndaɓor tan a wona gujjo a yiɗa guyka a wawata dumade yajude wuyɓe abadan a yiɗa alqur'an a wawata yajude janggoɓe a faami de e ɗum ndeka toujours neɗɗo woni ko jikku sehil makko ɗum nan tawde ko noon an joguiɗo haqqille o tinno seeɗa cettideɗa ha ganda oɗo o fonno yadude jaadon o raɓma sabi ko daɓude woni mo jaata o ko jogoɗo rabdema ɗum noon ya ƴeew neɗɗo moƴƴo mbaɗamo sehil o raɓma maleɗa kono sa ƴeewi neɗɗo bonɗo ko bonnowo عن أبي سعيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تصاحب إلا مؤمنا ولا يأكل طعامك إلا تقي أبي سعيد رضي الله عنه وجدتك النبي صلى الله عليه وسلم النبي بي عن جولد أو وان دات مك سناته جولد أو جاب نيام دما سناته كل الله نانني
or jaɓɓe wondude mukko sona julɗo kulɗo Allah fam julɗo or jaɓɓe wondude sona julɗo luttuki or jaɓɓe ñamde ma sona tawa ko neɗɗo kulɗo Allah ɗum kadi paamen ɗum Allah firtat e faamu meɗen firti ko oto labo neɗɗo sehil garowo ñamde ma sona tawa ko julɗo kono ɗum haɗani kefere so ari jippima galle ma no wonde dawaɗi mum e simmeji mum yiɗi walduɗa ha wiyata yaha oto rimode acco wala galle maɗa o hirto hiranma haw hara ma laamu ndiyam loto dokkama ɗo leli so weyti kanko e dawaɗi makko ɓenna sa waɗa an tan waɗi ko boni kono noon enen gonɗo e wuuro jaaha ƴetta kefere mbaɗamo sehil ɗum woni ko kaɗaɗa ko ɗum ko an suɓani hoore ma on ma oɗo a suɓaki Allah soggi kefere ha yetti galle ma wimo bisimilla ñammin bo kanko e dawaɗi makko fof to wimo dani o hoɗani ɗo o jaho wala ɗo kanko ɗum fof mbiyama tan oto ñaguima kam oto simmo e nder galle ya simmo kam ya hedde coboƴƴi to so weyti o ɓenna eyyi ni foti eyyi gandira ni woto jaɓata mukko ñamde ma so nata ko neɗɗo kulɗo Allah ɗum no firti def oto jaɓata sehilodirde so nayi neɗɗo moƴƴo ñamde ma عن المقداد بن معدي كريب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أحب الرجل أخاه فليخبره أنه يحبه رواه أبو داود والترمذي وأحمد والحاكم أبرام قال مقداد بن معدي كريب رضي الله عنه أولا غوركو صحابيانك جتو كي النبي صلى الله عليه وسلم النبي بي tay gorko yiɗi musidɗo mum julɗo habru mo so Allah wallima an aɗa yiɗi kaari aɗa yiɗi Amadou Sambalo wiyama Amadou Samba tawi ko Allah nan mbeɗa yiɗi madde haala mbawnana moƴƴi e fewi ay sa wimo noon kanko no yiɗete yidde nde yaata yeeso kono neɗɗo oto yiɗi neɗɗo ma sa haalande kaari mbeɗa yiɗma tawi ko Allah mbeɗa yiɗi ma sabu mbeɗa welama ay sa wi ni kanko no hono waɗatano welma on weletema won andi on jeeyi e kono noon aɗa yiɗi mbo aɗa deƴƴi ngakkat on laƴat seeɗa wawata ko mangi seeɗa kanko no wawi taw anda an aɗa yiɗi kono sa andi ɗum mbeɗa yiɗma kanko no yiɗma on sa jokkon golle ɗum ɓuuri moƴƴude jiiɗa tan deƴƴa fam وقال أنس رضي الله عنه كان رجل عند النبي صلى الله عليه وسلم فمر به رجل فقال يا رسول الله إني لأحب هذا قال أعلمته قال لا قال أعلمه فلحقه فقال له إني أحبك في الله فقال أحبك الذي أحببتني له رواه أبو داود نسأل أنس رضي الله عنه وي gorko goojana jooɗinoɗo batu annabi ɗo tan ha gorko wirtimo tan ɓenni gorko mbiɗena jodde annabi sallallahu alaihi wasallam gorko ɗo wirti gorko jooɗiɗo wi nelaɗo min noon tawi komi haalani gonga oɗo gorko jaho o mbeɗa horsinimo nelaɗo wi a haalinimo andinimo aɗa yiɗimo wi Allah mi andi uy dog abbo o dogi abbi on wi kaari mbeɗa yiɗma sabu Allah o wi annene yo Allah yiɗe Allah jinnuɗo mon mi o wi Allah yiɗe o doni on ani seyda galari daga sa yiɗi neɗɗo haalama aɗa yiɗimo moƴƴi a wi annene yo yiɗe ahabbtani lahu anani on nanɗano firde tan ƴetti firde fa qala wi ahabbaka yo yiɗe alladina on ahabbtani lahu mo jinnuɗa kam ɗum nanɗano jiɗirɗa moƴƴi metti halde pular on paami tan kam no mbirumi eyyi on mo jiɗirɗa kam o on ne kadi yo yiɗe annene عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنما مثل الجليس الصالح والجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير فحامل المسك إما أن يحذيك وإما أن تبتاع منه وإما أن تجد منه ريحا طيبة ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك وإما أن تجد ريحا خبيثة رواه الثلاثة أبي موسى الأشعري رضي الله عنه وي النبي وي أي كوي بدها على نمون كون صفة جود ديد مجد جادي مجد ما عند على نيالا ما على هيران ما جود ديد مجد تان جود ديد بند هون لمبادي وي مبادي كونو جيد ساسا مؤمن يا لاتيجي جيد ساكوس من تان بعدين لاتيجي أورد فوق كانغو جيد أناني نبض بايلو جيد كو وطاتكو عندي كو ميفرتو ñamdi waɗe ɗo tan waɗe nder jeygol tan ɓe ndendina tan hir tan huɓɓa hande on e luɓde hande fof feetane gutto on ɗon joom jeeyo lati o woni moƴƴo o i sabi ma woni o wisima e lati makko he daña urantiri walla kini ma ɗe kam jahay so rokkanima kini ɗen jaɓɓa wala hoore ma cooda hen tawi ko baylo o noon sa joddima e mum ene wutta kiiro vir imma feete ɗe ndiwa jana comcima walla cicciki jamɗe ɗe arema ni nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam
fabide dum non wi fa hamilul miski jogi lati o imma an yuhdiyaka imma o rokkuma hen won o rokkuma e lati makko he o imma an tabta'a min wala cotta hen itta khalis ma coda lati ha a uri walla kam hendu urdu tawma do taw soda no rokaka tawma do wamma non tay ko neddo oda on guttowo jogiido kiir no wutta jamde jaygol ma woni peete ndiwi cumi comci ma wala keba hendu siccundu numdu non jaadido bondo ko non way عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال زار رجل أخا له في قرية أخرى فأرسد الله له على مدرجته ملكا فلما أتى عليه قال أين تريد؟ قال أريد أخا لي في هذه القرية قال هل لك عليه من نعمة تربها؟ قال لا غير أني أحببته في الله عز وجل قال فإني رسول الله إليك بأن الله قد أحبك كما أحببته فيه رواه مسلم Abu Hurairah radhiyallahu anhu wi yetto ko annabi sallallahu alaihi wasallam annabi wi gorko goto meedi ummade e wuro muñan yehi juuro yi gorko goddo wuro wongo Allah non yi na andi o ummi man go wuro fay ko go wuro mo juuro musiddo makko Allah neli malaika wonti neddo fadimoto lawol to wonti neddo fadimoto ado tawidan malaika o ne woni neddo kono anda sikata ko neddo don oni ba malaika wi an hoto paada o min de paami ko wuro paami ko go wuro ko jahanta ton musiddam sabu Allah ni to ber juuro yombo wi kanko mata wonko ñamlude ma e moƴƴere jaada yoɓoyde o yal haara mi jiɗi ko mbeɗidirema tan sabu Allah o ay koye min wona neɗɗo komi ñalaɗo Allah ummini komi malayika Allah nelimi mi ara mi haalanma Allah wi yiɗirima annon yiɗirta maccuɗo makko o ni sabu Allah kanko Allah mi yiɗima o welama no andi ndeke yimɓe juurodirde sabu Allah ene moƴƴi no fewi ne ɓeyde yidde sabi alpulaare mbe yitere ene yahata neɗɗo yiɗa kono koyngal yahat tan ko ɗo yiɗi yitere kan yahat neɗɗo yiɗa aɗa weddo gite ma jiya taw yo welat kono koyngal kala ɗo yetti yidde woni ɗon e ɗum noon ene jeeya ko wallata neɗɗo saɗa yiɗi wonde neɗɗo moƴƴo won jokkowo en tan wona dokkal gonga ne moƴƴi kono neɗɗo wawi wonde moƴƴo taw rokkani hay mbuɗ neɗɗo dañi jaam weltare dewgal inde ne maha huɓere ne sonnini sukaɓe ngara duwoɗa beltoɗa o dañi ko wiyete jamalu halpulaar mbiyata jamalu kam ngel firta ko ngeloba andata ko coyɗo olo pular jamalu ɓe mbiyata jamalu maayde neɗɗo mo sella nen antir hôpital jaɓa koyɗe ma jaha toon a jogui buuɗi ma nogas walla temdere ma mbiyama da cooda hay so ko ndiyam anani yaldoro ko afiya o gasi yiddem koreji makko tawɗa ɗon ɗi gasi yiddem ko ni mbatta jiɗoɗa kono so wonti ana salminta ɓe cellani a dusata goski a yahata inde a yahata dewle hono jiɗirtoɗa hay goto yiɗama kala wiyata ko wartas o wonani eke mbatten hakkillaji moƴƴi famide joni wona en nani de gorko ummi tan wuuro mumen fayi wuuro wongo holko nayimo toon salminode sehil makko sabu Allah hay hunde goɗɗum Allah neli malaika e fadoyimo yeeso to wonti neɗɗo ne ar sen an jiya dal to paɗa min de paami ko e wuuro paami i ko namatma toon hol haaji jogiɗa toon sehillam nen toon sabu Allah ɓe juurom mata kanko wonko ñamɗo waɗanoma aɗa yoftemo o haara mi joɗi ay bat ko Allah tan jiɗiri mom mi mbeɗa haala ma mi wona neɗɗo ko Allah neli min armi fatma ɗum mi habruma yidde jogiɗa e kaari nde kanko no yiɗima inchallah yiɗima kabar ma fewani sa dañi président so yiɗima kabar ma fewi a serta basal joko wa anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam qala man aada maridan aw zara akhan lahu fillah nadahu munadin an ibta wa taba mamshaka wa tabawwa'ta min aljannati manzilan rawahu at-tirmidhi bi sanadin hasan abrama kadi gama kanko Abu Hurairah tajun radiyallahu anhu o wi nelaɗo Allah wi sallallahu alaihi wasallam kala mo juuro yi neɗɗo mo sellani galle makko walla hôpital walla jaaɗa juuro yaade musidɗo ma tan sabu Allah noddowo noddata heddi ko nana walla mbasa nande kono Allah yamirata noddowo nodda wonde an ɗibta an de a laaɓi o ɗabat laaɓi mamshaka yaaduma ande yaaduma ko yaadu moƴƴuɗo est ce que an de a laaɓi a laɓɓini koyɗe maɗe koyɗe moƴƴe wa tabawwa'ta min aljannati manzilan kadi ganda Allah jippinirima to aljanna an kam hadma yaade aljanna ko mayde joko en ɗam ko mala ɗum en dorkon jokkude en ɗam almutahabbuna fi dhillil arshi yawmal qiyamati yiɗodirɓe sabu Allah ɓe gonnata koye ɓuuɓri al arshi janggo taw nangue ne wuli nangue ne ari ha yettiɗo gandiji ne pasa warñede ne yalti ɓe ne keeɓe kolɓuli ɓe ko koppi ɓe ko dadorde ɓe ko ngufa ɓe ne juuli e warñede ñande hen yiɗodirɓe sabu Allah ɓolo hay hunde jillani
ben batta koye ɓuuɓri hanki en janggi ɗo jeeɗi ɗo en kaali hen ɗiɗo yiɗodira sabu Allah deke yimɓe yo jiɗodira sabu Allah yo Allah rokku yiɗodira sabu Allah yidde noon ne jeeya hen yahodirde e rokkodirde ɗum ne saña giɗgol mi dañi kew tan gara sa dañi kew mi ara jam o e jamo ɗum no foof enen neldodira enen dokkodira en jiɗodiri ɗum so wonani hakkude men mbawi yiɗde عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الله تعالى يقول يوم القيامه اين المتحابون بجلالي اليوم اظلهم في ظلي يوم لا ظل الا ظلي يوم الافام رواه مسلم والترمذي ابو هريره رضي الله عنه كان قال النبي مدن وي جانغوت يوم القيامه الله جogori noddoyde o wiya aynal mutahabbuna bi jalali holto woni ɓen yiɗodirde ɓe mangu am yiɗodira sababu am tan to gonɗon hande de mi waɗa mon e ɓuuɓri am fami mi waɗa mon e ɓuuɓri am ñalawma ɓuuɓri no ganduɗa ɓuuɓri ala sona ɓuuɓri min ɓuuɓra min hoore ɓuuɓri goɗɗo ala ɓuuɓri hande ko nangue tan woodi min tan goto jogui ɓuuɓri yiɗodirnoɓe sababu nde am min gaare waɗa mon e ɓuuɓri an umar radiallahu anhu an النبي صلى الله عليه وسلم قال إن من عباد الله لأناسا ما هم بأنبياء ولا شهداء يقبلهم الأنبياء والشهداء يوم القيامة بمكانهم من الله تعالى قالوا يا رسول الله تخبرنا من هم قال هم قوم تحابوا بروح الله على غير أرحام بينهم ولا أموال يتعاطونها فوالله إن وجوههم لنور وإنهم لعلى نور لا يخافون إذا خاف الناس ولا يحزنون إذا حزن الناس ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون رواه أبو داود نسأل الله كمال الأمن والإيمان واليقين آمين أقول ما قال سيدنا عمر رضي الله عنه وجدتك عن النبي قال النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي بي غندي دي نلاد الله بي إن من عباد الله غندي دي أنا أجيا بالله بي يلا تنام أنا أندر جيا بالله بي لا أناسا يمبي ما هم بأنبياء من غنا النبي won yimɓe wonɓe nder jiyaɓe Allah ɓe ɓe gona annabaɓe de ɓe gona shahudinɓe jihadi non noon kala martaba ɓurɗo tawde koye annabagal haaɗi jaaɗo ha wiya ko annabi banggue moƴƴere kam o dañi martaba ɓurɗo tawde martaba konko rewi hen shahudinɗo jaaɗo haɓa jihadi ha wara o poste kaƴo rewi hen joni Allah wi ne jogui jiyaɓe muɗum woɓɓe ɓe gona ɓen annabaɓe ganduɗon no poori ɓe gona ɓen shahudinɓe kono noon annabaɓe tawde martabaji e shahudinɓe ene jeeɓaɓe e dokkeɗe Allah waɗaniɓe ɗe est ce que jetti Allah de jetti Allah enen jogui jorto moƴƴo enen tijani yankoɓe ko enen jofate ɗo faami de eyyi o wi sabu ɓe keɓɓitino mbimo e himandira sa sallam amin jiiɗi karana min kamɓe holɓen amoy saabu malaikaji ɗo annabaɓe ne jihaɓe enen jeeɓaɓe sawdinɓe enen jeeɓaɓe yawmal qiyamati sababu nde dokkal mabɓe e martaba mabɓe towɗo to banggue Allah sahabaɓe mbi e himandiraɗo habru min holi ɓen o wi ɓen ɗon ko yimɓe yiɗodirɓe bi ruhillah yiɗodirɓe tan e guidgol sabu Allah e yurmede Allah yiɗodirɓe te kadi ɓe e dow noon ɓe jiidani wona ɓe jiidi de enɗamala wona ɓe jiidi moom kadi wona ɓe jogui jawɗele eɓe dokkodira e hakkude mabɓe o wima wodiri Allah ɓen ɗon yimɓe jeesa mabɓe ɗe ko daneje ɓe goni kadi koye dow kadi diine danejo ɓe goni koye lawol ɓe goni koye dow annore ɓe kulata so yimɓeɓe kuuli ɓe cunotako so yimɓeɓe kuuli ala ko noon inna awliya allahi ayna yiɗɓe Allah ɓe la khawfun alayhim wala hum yahzanun ay famide eyyi ɗum joni wonno no hawni sen saɓe en mbawi hadde hen ɗo tan kono sifa o so huttama tigui rigui ko sifa jettirɗo Allah on tigui rigui inchallahu taala jorto moƴƴo no joga hen no woodi an kay ko gasi gaynen darɗen ɗon ko gasi التوسل في الحب مطلوب التوسل hakkindagol fil hubbe gilli o yi ɗum ɗon kadi hunde yiɗande nani neɗɗo yo rento yidde kadi yidde ɓurtude yo hakkindo maw haalan men فالحب الشديد لإنسان أو غيره يعمي العين عن النظر إلى مساويه ويسم الأذن عن سماع الأذل فيه فلا يراه إلا حسنا وربما كان فيه أكبر ضررا فالاقتصاد في الحب أفامده حفيظه وجماله وي hakida de gilli ndo gilli cattuɗi ɗum ne aña sabi ɗum ne wumna neɗɗo sa yiɗi neɗɗo hay so waɗi bonande hay so sifi bonande a nattat yiɗ ɗum
asmo yara sangara an wayta ma ko ata wona yar gil chattude hono mbayta mo yara sangara ko o tabbile yimɓe ko neɗɗo moƴƴo heyi no wala taw ko liminata yata ɗo famili yidde sattude moƴƴani o wi kadi ena fanna notuna yimɓe ngara kaari waɗaka barke de kaari ko ni wayi a nanata mbiyata ko wona gonga o kaari hay goto wona gonga ɗum kalan gonga hande o faaɗi yidde on nde mawni e makko ha ɓurti woni hande hayso aduna o fof seydima kaari ko bonɗo kanko o jaɓata nden yidde moƴƴani famide wonde sa sallam wi e ma en gar hen joni nani ɗum woni ma en gar hen joni inchallah wonde hakkillade gilli ɓuuri moƴƴude عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال حبك الشيء يعمي ويسم وي نلا صلى الله عليه وسلم وي يد مهوند يد ساتوند ene wumna ene fanna eyi anda mbiyata ko faho nanata ko ha jaka naɓe kalɗo faho nanata ko ha jaka to ko faho wonko kalanɗamo ko noon no yiɗa o jaɓata nande kono ko yiɗi nande ko ngamo nana ɗum o jaɓa nande e ɗum noon wadde wadde yidde neɗɗo so yidde ene wumna neɗɗo ha natta hande yiide ko jiɗɗa ko hayso ɗum boni hayso ɗum aybi a yiyata ne fanna neɗɗo kadi faaɗa hayso neɗɗo boni ko haalta e makko fof ɗan ɓeɗo fof penani ko kalko ko gonga kono a nanata ɗum nden yidde moƴƴani ɗum waɗi habri hadis o Abu Dawud e Imam Ahmad an Abi Hurairah radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam qala ahbib habibaka hawnan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma wa abghid baghidaka hawnan ma asa an yakuna habibaka yawman ma fahmi رواه الترمذي والبيهقي والطبراني والله أعلى وأعلم أبو هريرة رضي الله عنه وي أن النبي صلى الله عليه وسلم وي يد جدما يد تن نويند يد تن حكيند سبي ياما وونتو يا غانيو ما e goto e nyalawmaji anani yid gidama yidde tan hakindinde yama oɗo gidama jango wonto e gaño ma taw do yidde tan andaka firti tan ko yid gidama kedda hen kada ancirambo an gaño ma kedda hen kada yittirambo ni foti so a yiɗi yidde tan 100% an handa dañi ha so wonti gaño ma tan waɗata so a ñi neɗɗo kadi gañju 100% hay so wonti giɗo an hanta wa artude makko wadde ɗum e moƴƴani ndeke toujours sa yiɗimo feccu yidde nde jiɗa kedda hen kada ancira an gañ kedda hen kada yittira so arti garta so rumtima ɓeɗoɗama ladde ko nden yidde ɓuuri yiɗede nani eyi woni ahbib yid habibaka giɗo ma hawnamma newuya tan kakidiɗo metti haalde pular noon eyi aɗa woni bi rifqin tan no newori yid giɗo ma tan no newori asa yama an yakuna nde wontoyta baghidaka gaño ma yewman ma e goto ñalama jeeso on wawi wontode so wonti gaño ma taw aɗa hedduno ko beddoɗama ladde aɗa hedduno kono sa heddani kan wawa acci ɗum wa abghid kadi baghidaka hawnamma an kadi gaño ma o añbo gañgu kakidigu tan asa yama an yakuna nde o wontoyta habibaka kadi giɗo ma yawman ma e ñalawma garo o yesso so wonti giɗo ma taw aɗa hedduno hen kadi yittirama foɗama waɗa kono kala hen ko tacci frontiére fof wonti caɗele abri hadis o Tirmidhi Bayhaqi Tabarani wallahu ta'ala a'la wa a'lam عدد أحاديث كتاب البر والأخلاق 275 حديثا جو بلا بوجي ندير دفتر damal ngal ɗo tuguɗen damal ngal ɗo kay wona deftere nde fof damal ngal tan ngal mbarɗen ɗo joni ngal ko hadisaji 295 joni faaɗen kadi koye damal zicruji wirduji ɗi astaghfirullah la ilaha illallah e duwuji e istighfar e tuubu buya en geɗe nayi koye damal mum faaɗen tan sallallahu alaihi wasallam allahumma salli ala sayyidina الفاتح alhamdulillah rabbil alamin yalla nanni en ko haalako andoro ken famde ɗum e gollirde ɗum yahi nabi asabi